Kalaten hande koye maccugagu. Maccugagu woni ko ganduɗa yaadi e jamonuji fof pilpiltodira saha saha fof ina tawtawtodira maccugagu ne lewana hen ina laya. Ina hawni sa mittima e yonta hande o holno neɗɗo nangirta neɗɗo bandum fawe muɗum sembe ina wanna ɗum ko wona e sago mum, kono ɗum koko hawni tan. Kono hawani Allah no wiyete miijo ɗe tan maccugagu jamanu waɗino ko ɓurɗo doole fawta goɗɗon doole. Hande hay sinno ko doole ɗe pawama waylima sembe kono won hedditiriɓe ene parnoro ɗum holno siforto. Sifa muɗum ne weeɓi adun sen gari to las silsil haala ka walla to lasli gaɗe ɗe maccugagu ne adi fof ko yimɓe fedde yimɓe tan rendata ñande fedde wonde yimɓe ɓe kaɓa ɓe mbardira ɓurɓe doole ɓe jagga ɓeya kaɓɓa ɗumen nawa ɗumen to nokkuji munen ina golluna ɗumen ina pewjina e dow munen ina jawtina munen sagoji munen. Ko ni woni ha ɓen jibina ɗon so jibinama ɓen ɓiɓɓe jaɓa kañumenne ko dahaɓe ko ɓiɓɓe dahaɓe jagga koye munen maccuɓe. Nde ɗin leƴƴi fof mbaɗi ɗum gilay tubakoɓe ha e arabeɓe ha e ɓaleɓe fof mbaddi ɗum e nder koye munen. Arabeɓe waɗino jamanu ha ganduɗa hoore maɗa ɓiye hoorema nangata mbaɗa ɗum maccuɗo so tawi ka dewaɗo ñamande. So tawi ñamande a yoɓi ɗum gartiriya ɓiye so ronki noon heddo wona maccuɗo hande yoɓi ñamande fof yalta. Ɓaleɓe wona noon, on jamanu cottigu munen weeɓani sa dahama tan a dahama sowna doga taƴa ɓoggi ɓe mbiye taƴi ɓoggi hapto jeyta hoore mum. To tubakoɓe kadi ko hono noon ala jeytude hoore muɗum ko ha ɓiɓɓe ɓiɓɓe dona ɓiɓɓe munen dona ko dondoniral ngal. Nde arabeɓe gari ganni joni noon hankkadi watti ɗiɗon arabeɓe hankkadi nde diine ari ƴefti ɗum ɗon pawti ɗumen e ɓaleɓe batti dade ɓaleɓe ina nawa ɗumen mbaddi ɗumen maccuɓe. Ɗum ɗon noon saabi ha ganduɗa hoore maɗa maccugagal kañum woni hankkadi waɗano annama sifa diine ni tawa addi ɗum tan ko doolagu nde wonno diine hoore muɗum heptinirani ɗum e on sifa. Saabu diine ene heptini cottigu, diine ene hettidi tuɓɓe jeyto hoore muɗum e sifa mo wawi softirde hoore mum kala tawa kadi koye sarɗiji muɗum lelni. Kono noon arabeɓe jagganno ɓaleɓe jiyani hen ɗum ɗon jaggi ko dondoniral taniraɓe ngal mbarno ngal ene jokki ene yaaha ha joni. Tubakoɓe gari mbaɗi noon ɓaleɓe taw ɓaleɓe kadi ne kedditino e koye munen jogade kadi maccuɓe. Nde tubakoɓe jimi ɓaleɓe mbaɗi ɗumen maccuɓe dahi rimɓe ɓe ne liggina ɗumen dahi maccuɓe ɓe ne liggina ɗumen. Kono ittata dimmo oya ha joni hoore muɗum woni jeyɗo maccuɗo kañum ha joni kañum jaggi tan kañum jeeyi maccuɗo jaggi hoore mum kañum dimo jeyɗum. Ha waɗi saaha jangde waɗi yimɓe won hen pini perti calti mbi ngala hen ɓen hande goni saltiɓe haalateɓe ɓe pinti natte leƴƴi goɗɗi walla kedde leñol ngol kono gandanɗa hoore ma jiiɗa wiye maccuɓe. Won heddiɓe ene parnoro ɗum ha ñallugal hande kañumen ko maccuɓe. Kono beele sifa gonnoɗo on adano ko on sifa woodi ha joni ala hay sinno ko neɗɗo ne joni ha joni en liggono dimmo mum ala doolago dow hen. Ala maccuɗo o ko min jogoto ñamduma yardumi min yoɓata lempo muɗum min holtinta ɗum min resnata ɗum kadi min sernata ɗum. Ɗum fof kadi gandanɗa hoore maɗa natti. Joni biyeteɗo maccuɗo kañum jogui hoore muɗum ko ɓuuri en hewde jogoto hoore muɗum resnata hoore mum aynata hoore mum kono so dimmo muɗum yontama yaaha wiya dimmo muɗum yontama ɓooro daro dado liggo. Ɓen ina parnoro ɗum ɓe parnoraki ɗum ɓe dawnatake kirndintake liggintake so dimmo mum ari ni so woodi arde mbaɗata ko wuttu mum moƴƴo jooɗo cawno dimmo mum gona yewtuɓe. ɗum ɗon noon ko ha mande haqqille ɓooroto e gandanɗa hoore maɗa jimadi jaɓa jimata ɗum tan ko tagɗo ɗum o ko heddi ko fof wawa jimde ɗum yahata koye sago muɗum. Kono noon farnortoɓe ɗum ɓe nana parnoro ɗum ha joni nde wonno kembita ko ronaka sellani.